الحمد لله رب العالمين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله سبحانه في محكم بيانه حيث ينهى عباده عن الظلم والاعتداء على أموال الناس: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدانا الله لدينه بندرا بلنجت الله سبحانه جل وعلا فواد يرمى لمكو يمؤيري جمكو يدو من هيوي هدن ياغين دواء بيدانتين من فضله يبور المكو هدن مولا جو مراد إمراد الشيطان قدنا ليرمى دواء كانكو جو مراد ويدفتر مكو تدون دواء do hada ta jiyaabe makko be ha joni yawtondirde haajene jeggid e do jawdele janane o yiwata nyaamondire jawdele modon hakkune mon odon duncho dum odon jeena dum ha joni nyaawobe ha nyaamon haggeji yoga e modon nyaamon jawdele mabbe toñaagi haajene bakkare te odon gandi yurmende Allah e kisal Allah woni annabiijo makko Muhammadu kala do yo Allah juule hisnama kanko e koreeji galle makko en du'anima sahabaaɓe makko e dendagal feeruɓe peewal mabɓe en calmini en du'anima dendagal dente meɗen diina en gari e rogere meɗen tasakuru meɗen hawla kitabina sharhu durusi l muhimma li ammati l umma lil walidi l allama abdil azizi bun abdillah bun baz rahimahu llahu taala nafa'ana llahu bi ilmih. E ha joni en ceerani e damal himmungal hittungal kulɓinigal damal kaalowal ha joni bakkutuji mawɗi ɗi e kapitoji ɗi ene rentine damal kaalowal ko wiyete toñaage e ragore nde gandanɗa hoorema famɗi ko daɗi e mayre illa man rahima rabbi sanambo Allah faabi e wi ko neɗɗo renti toñaage o rentine toñaage o añi toñaage taw omo yana e toñaage o tinani nde wonno Allahu alamu antum la taalamuna ko Allah andi enen en ganda e wi ko neɗɗo darani moƴƴere o wi o woni koye moƴƴinde o nodditi e moƴƴinde kono taw haqiqa tan woni koye bonnude taw anda Allah wi to qur'ana wa ida qila lahum la tufsidu fi l ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum hum l mufsidun. Allah wi soɓe mbiyama ha joni wata bonne e dow leydi he ɓe mbiya ala min moƴƴinat tan min bonnata anniyaji moƴƴe yahande moƴƴere min jogi. Allah wi ko kamɓe tigi woni bonnoɓe kono ɓe gandaɓe tinani e nelaɗo meɗen huuli ko wiyde toñague o rentini ɗum no fewi ñanden en kaali yoga e ayaji garɗen ha joni harminde toñague e rentinde ɗum yo hulɓinde ɗum en kaali yoga e hadiseji kadi ha joni nelaɗo meɗen alayhi salatu wassalam dentinde toñague harmini ɗum ha nelaɗo meɗen wi ittaqu zulma fa inna zulma zulumatu yawma alqiyama o rentini leñol makko ngol ko wiyete toñague o indena ɗe toñague wonata ko niɓɓe ñalawma darnke yimɓeɓe soɓe gimmintinama ha ɓe jottima siraɗe koye annoraji mabɓe ɓe jaynorto neɗɗo fo cifurenoɗo toñague e oɗo aduna o immoto ha joni ko fi zalamin damis la yahtadi ko e niwre ha joni o immoto wawata yitude lawol ɗum neɗen ñaagui yo Allah dande en ko wiyete toñague ko bi ayi nawin kana kala none wawɗo latade e toñague hande gando o wiyan en wa zulmu muharramun bi jamii l ashkalihi ko wiyete toñague kono harmina e dendagal bangiji mum e saabu nelaɗo meɗen alayhi salatu wassalam o wi azulmu zulumatu yawma alqiyama wa bil jumlati e fa zulmu min kabairi dunub ñanden en kollino deke haqiqa tan tan ko wiyete toñague ko koye bakkatuji mawɗi mawɗi ɗi jiya wa min azulmi al itida'u ala nnasi fi amwalihim sawa'un bisarikati awil ghasbi awil rishwa أو الاحتيال أو غير ذلك من وجوه المحرمة شرعا نعوذ بالله من الظلم غندوبياني حندي ومن الظلم ينجاي بتوانيك الاعتداء يوتد على الناس يجيب في أموالهم يجاول مب
bonna jawdele yimɓeɓe walla gona sababu e bonde jawɗele mabɓe walla ƴetta jaada e jawɗele mabɓe taw ɓe belaka e ha joni forsa walla ha joni kefta walla ha joni gujja ɗo woni e wima ene jeeya ɗinɗon bakkatuji e sawano footi mbi sari kadi ko guyka wujude jawɗele mabɓe ɗe yaada hen jiftotoɓe jawɗele jamma e jammagu walla e ñalawma walla e jeereji awil gasbi walla keftoɓe jawɗele yimɓe bil kuwa e doole wal muharaba kañum e koyde haɓede e wayno ruggoji rugganoɓe nayi yimɓe dammiri yimɓe yaada hen e doole e wawre e falatoɓe yimɓe ha joni yaada e jawdi mum awil ihtiyali walla fewjude e jawɗele yimɓe aw gayri zalik walla ko jiiɗaɗum min alfasadi min wujuhil muharrama e ko sabu ɗum ha joni jomiraɗo wiyto qur'an e ha joni ɓen ɓe gandanɗa hoorema jaza fa innama jaza ulladina yuharibuna allaha wa rasulahu wa yasauna fi l ardi fasada kaɓeteɓe e dina allah haɓa ha joni dina annabijo muhammadu alayhi salatu wassalam eɓe kaɓo allah ɓe kaɓo shariyaji dina muhammad eɓe jeeha e dow leydi e bonande jeggidde e tebbule yimɓe e ƴiiƴe meje yimɓe e jewɗele yimɓe allah wi jewdi mabɓe koɓe ɗeɓe nanguete junggo ñaamo taƴe koyngal nanal eɓe taƴire noon ɓe pete walla ha joni ɓe diwe ɓe jaltine e nokku ɗum noon bandiraɓe julɓe tedduɓe ganden kala bakkat mo gandanɗa hoorema yatarattabu alayhi ko wiyete al uquba fi dunia wal akhira awil lani awil gadab ɗum wiyete koye bakkatuji mawɗi ɗi jeeya awil richwa walla ko wiyete corruption eyi neɗɗo no yoɓano waɗa embosid ha joni omo yoɓe omo jogui chaleur makko e gollal ngal o rokka ɗum ha joni o haalda o hawra o wiya o darata koye maggal sona o toɓɓe sona o yeene eyi ɗum ɗo fo jeeya koye ñamde jewɗele yimɓeɓe e ha joni yesso harmugu awil ihtiyali walla fewjide e jewɗele yimɓeɓe eyi ko saabu ɗum nelaɗo wi so tawi musidɗo ma ari e ɗaɓɓima laaɓodirede conseil omo yiiɗi nannude jawdi makko nokku wonko yiiɗi sodde won transaction mbo yiiɗi nadde muɗum nelaɗo wi ko ya laamu reduɗe sa andi tan so nanni ɗo jawdi makko gondi bonori wata ha joni haalama hen ko gonga waɗa suuɗuma de sa suuɗima tan a woni sababu bongol jawdi makko ndi omo sooda galle kadi ko noonne kadi kala ko yiiɗi nadde mum so tawi tan aɗa andi so naati jawdi ndi bonay haalamo sa haalananma a woni sababu ɗum ko ihtiyal jeeya koye fewjude no bonnire jawdi yimɓe no wonirɗe hannde oɗo zamanu men wataw won tan wataw daña tan wataw heɓ ndiɗo jawdi tan walla o sooda o galle tan kala ko neɗɗo immani wona sababu ha no boniri ɗum noon ganden ko wiyete jawdi ko enen ndendi enen jeeyi jawdi ma ko jawdi goɗɗo jawdi goɗɗo ko jawdi ma ko wiyete jawdi ko wiyete kawamul hayati kama kaddamna hono no jomiraɗo wiiri wata ñamodire jawɗele moɗon wata ñamodire jawɗele moɗon hakkunde moon e dow mere jomiraɗo wino ya ayuha alladina amanu ey hemoɗon gongi beela la takulu amwalakum wata ñamodire jawɗele moɗon baynakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum so tawi ko jeeygu commerce noon transaction wonɗo hakkunde moon wonko heddi hakkunde moon seeɗa eyyi ɗum ɗo mi yoɓata ɗo ala yoɓata on discuti ha ɓooy o yoɓani heddi kadi on continue gollodirde e weleede jomiraɗo wi ko ɗum woni ko dagui ko heddi ko ganda o haalani nan wa aklu amwali nnasi bi gayri tibi nafsin ene jeeya ko harmi e julɗunde o ñamata jawdi neɗɗo ko alda e weleede ɗum ɗum noon ko julɗo yo walla ko keefere yo e sellata bonna jawdi makko wona sababu bonde jawdi makko walla ha joni teeta jawdi makko e bi gayri tibi nafsin jomiraɗo wi wasariqu wasariqa gujjo gorko e gujjo debbo so nanguiɓe faqta'u aydiyahuma taƴe juuɗe maɓɓe jaza an bima kasaba nakala min allah wallahu azizun hakim ay oɗo ko gorko walla ko debbo so wujji ko wujji ko e yetti qiima ha joni ko taƴini junngo makko jawdi wandi valere hewde e ko ɓuuri rubu o dinare e ko fayi dow on saaha l'islam wino koye waɗe samson junngo ngo taƴe woni newre junngo ngo so wujji kadi newre junngo ngo o taƴe beele ɗum wona ha joni rada an lil akhari wonande goɗɗo ha joni haɗene yande ngal ɗo gollal eyyi ɗum noon en paami ko wiyete bakkati mawɗo ho ɗum andoɓe wi kala bakkari mbo allah haali o waɗi hen samson ewaɗo aduna walla lebte to laakara walla kudde makko walla tikkere makko e on ɗon ko bakkatuji mawɗi so neɗɗo mayiɗi hen sikki ala ha joni o naata jeyngue wal iyadu billah wa kala subahanahu jomiraɗo wi wala takulu amwalakum baynakum bil batil hono no kalirɗen illa an takuna tijaratan an taradi minkum wa qala sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo wi kullu lmuslimi ala lmuslimi haramu damuhu wa maluhu wa irduh oyi julɗe kala julɗo foof
ene harmiye muɗum ha joni ƴiƴam makko nde rufata ƴiƴam julɗo honoma gonɗinɗo honoma jiiniyanke honoma rufa ƴiƴam makko walla bonna jawdi makko walla teeta nawa jawdi makko walla ha joni kala e tewo makko e bonnita ha joni ko wiyete teddungal makko ɗum ɗo fof ko haram oɗo hadise gilata ende e imam muslim en jangguino ɗum فالإسلام يحارب بالقوة الاعتداء على أموال الآخرين ويشدد في ذلك ويرتب على المعتدي العقوبات الغليظة الزاجرة له ولأمثاله المخلفين بنظام المجتمع وأمنه فالإسلام أولو الدين من الإسلام يحارب وسيران أم ود أم السفر بقوة الاعتداء الدولة هاجون الجوتوج على أموال الآخرين الجود إلى الجنن كلا الدولة أن يبين الجبت الجود إلى الجنان الإسلام نحبه ويشدد في ذلك الإسلام أن ست حرم مور من فيه ويركب على المعتدي العقوبات الغليظة الزاجرة له الإسلام ودي سامسون ناجي الليبت لنغن دا هوري ما يكال الجوت وبي الجود إلى الجنان الإسلام ودنها جون الليبت الشتول وانا دبنا تاتا جود إلى دندان قليم بدريب هاجون بون لكويت انجوك بودي رنونغو e ko nonne kadi bandiraɓe julɓe tedduɓe o min hu al ghishu wal ghadru wal khiyana fil amwali o min hu ene jeeya e muɗum ko wiyete ñamde jewɗele yimɓe dow toñangue al ghishu ko wiyete funtude ko e ko wiyete tuppude so tawi ko jeeyowo kosomo tuppa hen ndiyam e so tawi ko jeeyowo maaro ha joni walla gawri o daɗɗa hunde e ko nonne kadi so tawi ko yeeyowo ha joni kala ko wiyete kilo ko peesete yo tata joomum andanɗa hoorema ene kuppa hen ene ɓusta hen ene funta yimɓe e ɗum woni joomiraɗo jippinaniɓe simore ha joni wiyama waylun lil mutaffifina alladina ida ctalu ala nnasi yastawfun wa ida kaluhum aw wazanuhum yukhsiru allah wi jeyge woodani lefta woodani ɓen peesanoɓe yimɓe ha joni soɓe yiiɗi ƴettude ɓe timmina ha moƴƴa so tawi ha joni ɓen jeeya yimɓeɓe ɓe ɓusta allah wi ala yazunnu ulaika annahum mabousun mata ɓe kam sikkanne immintina ñalawma darago fo yo hasabuna ɓe kasbe an amalihim gaye golle maɓe chania e o min hene jeeya toñde yimɓeɓe alghishu woni tuppude e wal gadri e janfade wal khiyanate fo e hoɗade wa yahrumu zalika ɗum ene harma fi kafatil muamalat dendagal golleji ha joni tuppude e jillude ene harmi hen min bayin wa shira'in gila iyeede walla sodde wa muahadatin walla aadodirede wa gayri zalika koye jiiɗa e ɗum wa hiya min sifatin zamima o jeeya koye sifaji giñaɗi naha l islamu anha wa hazzara minha l islamu haaɗi ɗum rentini ɗum no fewi no fewi e qala allahu tabaraka wa taala joomiraɗo jippinaniɓe ha joni simore e simore wiyetede ha joni suratul mutaffifina ɓe ko ɓustoɓe ɓe ko bonnoɓe ha joni jawɗele yimɓe allah waɗaniɓe ha joni simore eɗo no eɗen ñaagui allah subhanahu wa tabaraka wa taala nde allah dandata hen oɗo ñaw kulɓiniɗe ñaw hulɓa e kulɓiniɗe wiyeteɗo ha joni addaul udal e kanko joomiraɗo yi wo waylun yo lebta woodan lil mutaffifina alladina ida ctalu so tawi ɓe peesata ɓe ƴettata ala nnasi yastawfun wa ida kaluhum so tawi ɓe peesana yimɓeɓe jeeya ɗum aw wazanuhum ha joni yukhsiruna ɓe ɓuyta ala yazunnu ulaika annahum mabousun mataɓe cikkani koɓe immitinteɓe liyawmin azim wonande ñalawma mawɗo yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin ñande yimɓeɓe darani ha joni joomiraɗo lil hisabi al awalina wal akhirin ñande joomiraɗo wiyete ndestani innal awalina wal akhirin lamajmuuna li miqati yawmin maalum waqifuhum innahum masulun joomiraɗo wiya ndendineɓe adiɓe cekkitiɓe hande ko ɓe namdeteɓe mataɓe kulani oɗo ñalawma wa qala sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo wi man gassana fa laysa minna e kala janfiɗo amenen julɓe o jeeyaka amen bal kala janfiɗo ha joni menen sunniyankoɓe wayno ko ala e sunnam ni min annabijo hay sinno ko julɗo ɗe yo ande kam o timminani sunna wa qala taala allah towɗo wi inna allaha la yuhibbu man kana khawanan asima allah wi kanko yiiɗa kala janfotoɗo e kala ha joni kewɗo bakkat e janfaka anne ko sifori fo de tawi tan aɗa andi e ɓerde maɗa nelaɗo wiri ni al ismu ma haka fi nafsika o karihta an yattalia alayhi nnas e ɗeɗo golle ma e ndeɗo yahande ma e oɗo palam ma mo mbaɗɗa a yiiɗa yimɓe tina yiiɗaɓe so e soɓe jii ha joni ko kersa ko gacce wonandema ɗum noon ko bakkate ɗacco ni nelaɗo wi o min hene jeeya ɗin ɗon bakkatuji ha joni al itida'u ala nnas e yewtude yimɓeɓe fi aradihim e tebbuli mabɓe ɗi e ƴiiƴe meje mabɓe ɗe
lonere mabbe ha joni ya heddo son ada wada yimbe bawfiyada ustabe ada wada be minimiser ada bonnita ha joni golle mabbe so gandal mabbe ada bonnita e so tay ko ha joni ko teddungal mabbe ada bonnita so tay kala andanda ko khibra mabbe kala ko hertani be jidda ko wadde ha joni bawfiyé don do ko e bakkatuji mawdi jiyadi na jomirado harmini wa yahrumu al'itida'u 'ala an-nas ان حرم يوتلي يمبي في اعراضهم التبولي مب بالسب والشتم والغيبه والنميمه والحسد وسوء الظن وتجسس والسخريه وغير ذلك من المحرم ان حرم هاجوني يندي تبولي يمبي انغاتي يمبي انغاتي تدونغال يمبي تكرما كويتا لونر هاجوني تدونغال الله ورن يمبي وات بوني دون صباح غوتي دا بوني تدونغال مو هاي غوتي دا اي بيري دا سيفيتد e kadi ngoppe kadi ha joni yennude yimbe be bisabbe jettoje e ayida yennede sa yenni neddo ha joni o yennuma sa yenni jinnaade neddo yenna jinnaade ma sa yenni cernama ko yenna cernama sa yenni allama ko yenna allama e ko sabu dum allah hari ha joni wala ta subbul ladina yad'una ha joni noddobe e ha joni ga allah subhanahu be yenna allah e do toñangi ha joni wasude gandal e ngoppe jattaare yimbe be ngoppe ñorende وخاصة هاجون النقص وتويك والدليل أن قال الله وقال الرسول جنغو وجنغنا وقرآن حالو وحديثة نلال ودك جران هاجون بسكيد هاجون أي بند قد على حال دفو جيمبر عندنا حرم على ين يمبر عندنا حرم الدين الإسلام ونفس لأرهن هاجون تدفتر الله سنة النبي على ين على بسكيد على نيوها يمبر عندنا دفونا حرم إكاد على نودتي أبيوال ولا وي على نود فادي أبيوال walla haasi dagala da andina harmi ha cimoje jippi e qul a'udhu bi rabbil falaq e ngedo cimoje didi fu ko halada ko yo al nelado dando molo e ko marade min wa min sharri hasidin idha hasad e yane do sifuri ha jono ko wete haasi dagal allawi am yahsuduna an-nas ala ma ataahumullahu min fadl jawta be kaasi do yimbe be ko allah rokki so tay ko laama ko ma allah lamminade so tay ko jawdi ko allah rokkat so tay ko teddugal ko allah bamtara so gandal ko allah rokki gandal yawan neddo Allah rokko dum gandal biya an ara ventina on wonde wata heddo wata naftere e lema to biida ko Allah juumi Allah haana no rokko do ko gal do gandal darido ha jonan noddo faade din neddo Allah rokko dum ha joni laamu kaasido dam wiya e lema to biita ko Allah haana Allah ko wadi ko haana no juumi Allah hokka neddo ha joni yideede teddinede an dum Musa berna ma ne sogo may ko ya bonni dum ko ya bonna mo ha joni e lema to biida ko Allah juumi ona o do funno hebere o do gal do teddugal dun do foyo neddo reno e sabu yama hasid ha joni wawata ha joni hasid habato ko Allah subhanahu jalla wa ala dun do fona harme dinel islam yennude yimbe be e nyoda yimbe be e yaade baddi waddandirde yimbe jettaga jokkondira walla wi kaari wi walla mide siki kaari walla kaari yidama e ko nande dum ha yimbe tikkondira be ganyondira be tajondira e dum do yandu ko e bakkutuji burdi mawni di jiya Allah jifinani be simore waylun likulli humazatin lumaza الذي جمع مالا وادى عندن سيمور فودوري ها جون كو بيدو يهوبه وادي يمبه يهوبه بدي وسوء الظن كان يبوند كو يتي جيكي ها جون تاغور الله ندي وخاصه المسلمين وخاصه ها جون يمبه دريبه بيوال به جوغار دوتي سيكي مابه كو بكار ماودو ene جيادي ما بكتوجو وتا جسوس ها جون نيوكي دار يمبه به سورد ها جون يمبه به اي يورناده يمبه به اي ويجوده يمبه به دون دو فوكو مودي حرمودا اندي دون دين كان ان جينغي ada andi kam sellata e gila honde fuddiden nande gila ngarde en wado adone eden nande tafsirobe na hal hada goto ala droit jalkide goddo wadde biskide dum e tagori ndi Allah wadi e makonde wa ghayri zalika wa jida dum li anna al islam sabul islam yahrisu an rird li anna al islam yahrisu an rird ala iqamati al mujtama'i nadhifan tahiran tasuduhu al mahabbah wal ikha al mahabbah wal ukhuwah wal wi'am wat ta'awun ولذلك فهو يكافي وبشدة جميع الأمراض الاجتماعية المؤدية إلى تفكك المجتمع دون بندرا بجلب تد من كارو دين منك الدين مج كرر دي هاجون اكو بيت إقامة هاجون نيمند مجتمع ونرند نظيف تنقل لاب قائم بلاب بچنو طاهر بسنو بلاب تسوده المحبة والأخوة والبيئة رندنا إن هاجون اكو بيت قلك ندندن إيه ندرت ndenden e musiddagal ngal Allah wadde hakkunde men innamal mu'minuna ikhwa al muslimu akhul muslim ndenden sababu mum wal wi'am e dedo ayejo qur'ana elle ma to yimbe yejiti dum Allah wi julbe wi be gongdini Allah gongdini annabebe
gongdini nyalama tan nga be do wi ben jogi imanagal be do gongdi be hajone farillaaji Allah kambe woni musibe woni bandiraabe nelaade wi kala jibilani do Allah ko musibe hajone jibili do goddo do non l'islam yide meden ko yen jidondiri ko yen gon musibe ko yen woni hen tamondiri ko yen ballondiri ko diina ballondiral walizalika ko sabu kado diina l'islam e ka haba e ka wadda e dole dendangal nyebbuli di gandanda ene bonna societo en adda hajoni hajoni ko wete certugal yimbe be tajondiral yimbe dinnaabe fuf Allah harmini dum e gila e nyukkindaade ene nyore en e nannanti en e sikkeje en dum do fu Allah harmini dum ha Allah wadi ko wete reglement burdo sattude nde yaata ha neddo wi'a wadi zina kay ko dembo wala ko gorko ma seedeji nay hebo e mem momma e tayna lati kadi la ghamuda fihi e dum do fu ko hajoni ko himayatan lil arad ko renda hajoni tebbuli yimbe be nde wonno Allah wi wala kad karramna bani adam wallahi min taddini bani adam l'islam yidi anyini ha joni e hadi hakuna men ko tay shahna atikundira wal baghda wal ananiya bayna afradihi e wiide ko min tan ko menen tan dum do l'islam na hadi ko sabu dum ayatul qur'an ari Allah wi fala tuzakku anfusakum wata labbina ko e modon de huwa alamu biman ittaba o wi kadi kanko jomirado rabbukum alamu biman ahda sabila Allah buri andude fewdo ko wete lawol ko nelaade men wadi modesto yenkini e mudum hakkunde makko e anjo makko diina l'islam be kabotobe me jamma e nyalomi wiibe o fewane be nelaade huccine mabbe kongol e nelaade wi mi anda ko menen mi anda ko non ko gono goto kam ne woni e majjel o wi kanko jomiraado tabaaraku wa ta'ala inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin ko menen walla ko onon ko won wonde e majjel nelaado haali dum do ko yenkinaare wonande e hajone leydin kinade alayhi salatu wassalam kanko jomiraado wi kadi to qur'an lizalika qala allah tabaaraka wa ta'ala fi kitabihi ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wa la nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun e jomiraado noddi on de sane gongdi be Allah be o e he modon wiibe kanum gongdini ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar wata jalkit la yaskhar wata biskit wata wadi istihza'a qaumun yimbe min qaumina yimbe goddo be e yimbe wata biskit wata bustu yimbe goddo be fa asa an yakunu khayran minhum ya mabbe to yimbe ni wona be halade be buri mujjude e kalobe be nde wonno moƴƴere neɗɗo fawi ha joni koye imanagal mum e gongdinal mum ɗum woni koye ɓernde e toon kadi hay goto ƴellitake toon sona Allah subhanahu wa tabaraka wa ta'ala so tawi kono mbaɗeten ni neɗɗo haala tan wiya ko yeengo neɗɗo haala tan wiya wona saabu Allah neɗɗo golla tan wiya wona saabu Allah anka e lemata aɗa ƴellite e ɓernde makko nde aɗa andi ko leli toon e ɗum tan nelaɗo wiyanno sahaba oy ko haadi seeka ɓernde nde haallaɓa ƴeewa est ce que ko ɓernde nde haali ɗum ɗum ene tawe ɓernde makko walla tawetake sahaba wi mi sekane ɓerde makko miyande nelaade waddata halka andare ɓerɗe jeeyaɓe ha joni ko Allah hertori ɗum jomiraɗo wiwata ɓuste yimɓe ɓe e yama ha joni ɓusteteɓe ɓe e ha joni biskitteɓe ɓuuri moƴƴude e haalaɓe ɓe o wi wona worɓe ha joni yo biskit worɓe hono mum wona rewɓe ha joni nde biskit rewɓe hono muɗumen wata ñiñodire koye moon sa ñiñi musidɗo ma ko onon musidɗo ma ha joni Allah wi gongɗe ɓe koɓe sibɓe nelaade wi ha joni jibbiniɓe Allah ɓe kamɓe woni musidɓe tawi tan a ɓusti frere ma way ko hoore ma ɓustuɗa ni no haal fulare en wiiri ni sa joofima neɗɗo tan ha joni firendi wotude peɗeli ma keddiɗi fof wiya ala ko an ɓuuri e kala ko woni e ma no woni e bandiraɗo ma kala no mbaɗa enen fof ko en bani adama koye hunde wattata so tawi ko loore ɗum ko enen sifori ɗum fof so tawi kadi ha joni ko faljere ɗum ko sifa bani adam soko ronkere ko sifa bani adam soko ɓustare ko sifa bani adam so tawi ko erere ɗum ɗo fof Allah haali innahu kana zaluman jahula Allah wi en toñata en majjata ɗum noon kala ko hefti hen bandiraɗo ma ha joni musidɗo ma e ko wodanma ko labde mo reedu wodanma ko donademo wodandemo wodanma ko darade ha joni nde iwata e muɗum wona jalkiddemo e tawa eɗen keddi eɗam ɗo gurnam e haaloɓe pulare wi wonde mo ha joni mbo taccani ma wata jal yoliɗo jomiraɗo iwata noddodire inɗe ko wiyete ha joni fasiqako e boninde neɗɗo ha joni caggal nde o noddite diine l'islam o wiye kadi ko fasiq neɗɗo wiya ko julɗo gonɗinde diina Muhammad wonɗo e sunna annabijo Muhammad o wiya ko fasik o wiya ko dippuɗo o wiya ko karmuɗo o wiya ha joni ko mushrik taw haqiqa tan ha joni o waɗani golle mum o yahana e yahande mum eyi ɗum ɗo de jomiraɗo wiwata e mbaɗɗum de wala tanabazu bil alqabi bi'sal ismul fusuqu ba'da al iman
allabi kalamu tuban ko benti woni tonde be ko ya ayyuhal ladina amunu ehmon gongin be allah ijtanibu kaseeran minaz zann ndeno de ko heewe sikkeji de nde wonno yoga e sikkeji haajon ko bakkat wote mbide wote witte wote jokke yimbe be hay goto modo yida nyambe pew musilde modo on ganyi dum kule allah e joomiraade won haajon jabo tuubu woy son tuubi on goppi eden nyaagi yo allah newnanen tuubu ya qabla al maut e kama anna al islam na odo diine meden al islam yuharibu muhabbe wa yushaddidu al haajon musattini kanko odo diine al islam atafarruqa e ko wete andanda horema at tafriqatul unsuriyya wa tamyiz haajon tabaqi e bayna afraad al mujtama diine al islam na sali ena habi yida haajon ko wete at tafriqatul unsuriyya e wiide menen ko men tuubo ko be menen ko men balebe menen ko men seb menen ko men ful e menen ko men arabe be menen ko ni men cifuri e bangeto on suriya goto fona fonani haajune laslimu wa tamyiz tabaqi wala wiide ala menen ko men afrikinabe be ko europe nabe goto fon nuddito haajune e bi am woni o dun do lislami wata e mbasro dum dun lislami hadidum hakkunde haajune ko wete rendongo wonani woni ko allah dabbiri en fal kullu fi nazrihi sawasiya goto fo yo dar musiddo mum ko enen foti la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala abayyin ala asbadin illa bima yahmiluhu alwahid minhum fi qalbi min dinin wa taqwa e bural alana ha joni arabe e bona arab bural alana ha joni goddo e do arabe yanki wana baleje do bodeje wana bodeje do baleje sona goto fo ko wondi ko wade bernde mum e ha joni e dina allah ta walla e kulul allah ko fodde ko jogida e dina allah fodde kulul allah wongule berde mako do wo yimbe be pesundirte dun non joomirado tabaaraku wa ta'ala wa halidun huwa aalamu biman ittaqa kanko andi hulda allah e ko dum kadi lislami dabbi kadi ha joni yata nafasul aljami'u ala haddin sawa'in fil a'mali salih allawina ko yambal konkurrence e golleji majj ko do fof wata jew ko gonda ko no baada ni dole ma dal rukuma wala laamu ma wala bode wala ma gol wala fof joomiraade wata ndar dum ko ya darom baden ko yete tanafusu fil amali salih kango joomiraawo wo fi zalika fal yatanafasul mutanafisun o yisabiqu ila maghfirati min rabbikum e ngadondire ko yete mojjere ko o wi ya ayyuhan nas e himodon yimbe inna khalaqnakum min zakarin wa unsa min tagen ko hakone debbo e gorko wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il min badon kinde leji haajono li ta'arafu ko ha ngandondiran tan dun tan Allah wadir kinde haajone leddi certudi inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir Allah wi teddude modon burdo teddude mon do Allah ko kullu Allah Allah na andi ko ne berdo mo kanko kumpidi golleji mo ko gollaton ko ay o do ay qur'an de won ko nelado wayno lenyangul ene jeya halaji mako cekkidi de haajone hajjatul wada'i won noddi den dangal de sane yimbe be fofof julbe be wona julbe fo ko ya ayyuhan nas غند لا فضل للعربيين على العجمي ولا عجمي على عربي الا بالتقوى وجنجي اودو اي قران او يا ايها الناس جوميرادو من تگن كيندي لج دبو غورك مي مبايدن كيندي لج ليدل دون دو كو ها غاندو ديران كون بوردو ها جوني تيددي مودو الله كو كولدو الله ني وني ميزان كو يته شرعي ان جاء تونغيجي ها جوني بندرابي جولبي تيدوبي حمان الله يا الله دندي من الظلم ومن اعظم الاعتداء على الاعراض مقارفه الزنا كبر موندو دي تونغيجي فوكو ياندي تيبول ييمبه بوندو ها جوني تيدونغال بني ادم بانغيتو الزنا ارتكاب كو ويته ها جون الفاحشه نيدو ها جوني هيبو دبو وداي مودوم بوناندا ساي دوغال رواني حكوني مب اندسانو بوني جيجام مكو بوني او بوني لونير مكو تيدونغال مكو فو ان نداغو مكو او بوني سو بيدو دانيام هي اودو بيدو دسان وونتا بامتو هوره مكو ان رنغو سوناتو انداك e dun do non l'islam na habiru ne fi nde wonno ha joni zina ha joni bakkaade mum ko bakkaado kubito o haadan e goto dan wa zina muharramun wa kabiratun min kaba'iriz zunub zina ko hunde harminaade ko bakkatuuji mawdi jaako e bakkatuuji mawdi di ko bakkaado mawde e bakkatuuji mawdi di allahi wala taqrabuz zina innahu kana fahisha wa wata barde ko yete zina ko dun de ko fahisha mawdo ko bakkaado mawdo wa amalun ko golle khabisun bonde mufsidun lil ikhlal mufsidun lil akhlaq wal mujtama'at bonnata ko jikkoji yimbe be neddo fo wodo ndedo odo bakkat e hangani jikkuma ko boni teddunga makko e neddago makko boni e renno go kadi dum ene bonna societe o
do no yem batten hakilane fe hande gonden koy aduna dannugal ya aduna mo gandanda hore ma la iqamata lil insani fi watani hay goto bonata e leydi mu e kala do gonda ha joni bata yejjir ko qur'ani wi ko wa askinuhunna min haythu sakantu e gorko puro wona tiagal debbo no sattide debbo ko do wona tiagal gorko no satti dum no so tay on gurdan tan goto fu no wayande e de odo bakkade mawdo e ta hangane tew mako hangane nadda go mako boni bal nawa bonna aduna mako yalla karani yo alla dand دون دوك ويته زينا كو مسبب لاختلال الانصاب وضياع الاسر وضياع الاسر وفقدان التربيه الصحيحه الى جاي بوني كو ويته زينا كو يمبه بي بي جيلو ندرات كو ويته ليجي كو كو دي ان جاي وضياع الاسر ان بون كاري كو ويته ان ويدو كاري وانا سبب بيبه بي ود سا يهي نكوتا انداك اجيمدي ني دبو اي سوند دي سان يها غو فادون بيدو هيدو دون بيدو ها جونو اندا بامكو وعلى نهو ene wona sababu ha joni hay goto dalada ko enede biddo neden gandi rewbe be hattanaani ko worbe be woni nehobe be woni paggitobe woni wurnobe be so neddo yehi na weddo bibbe mu ngel laabi yaade walla en nukkuji yaade walla e otelaji e ha joni debbo jetten reedo jibine biddo biddo anda ba mu humbone hatu dum kondo ko yuru min sidago hulbin da ko hawni yimbe fo nan noddo baba ene wiya ya ba goto fo nan noddo ya babo ya babo odo biddo ha joni ko nenema ko tan o yi o yani ba makko ala to bari ala ha joni mo ne homo dum do ene wona sababu weddade bibbe be ene wona sababu e ko wete yebare gennugo gol ene wona sababu yebade ha joni needi bibbe be e dum non wa auladu zina be do yimbe hebinabe zina be yashuruna habitina bi mararatil jarima habitina ha joni bongo odo bakkat wa karahiyatil mujtama yimbe be ene wada be deteste ne do fo gandade ko ni arde ndiyawata ha joni to jibina do e do andube mo be o teddata yeso mabbe o jogorta ko dun jewdo o jogorta ko dun laamu e gandal e neddaago kala no way sifraade be ndaramu den don gito wada isole o hersande san e dun no wadi ha joni e ne waddi yimbe be ndewe kulata Allah be ndeno o do Bakkar kulminido mo gandanda hore ma haadane mabbe tan e joomiraado yi wala takara muzina wata badde zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ko bakkata mawdo lawol mudum boni yo Allah dande en e ko wete zina ko o huwa sabab lintisar al amrad al khabitha aw al jinsiyati al mudammira likiyan al mujtama ay dido ko wete zina ko woni sabab dido nyebuli hande chakiti nyebuli bangeto terde nyebuli bangeto farjiji nyebuli ko wete corona virus e ko nande dum en ko wete sidaji en yo Allah dande dum do fu woni sabab ko affaire zina o sati en der rennogo ko sabudo nelaade meedan alayhi salatu wassalam wi o rentino hulbino wi o yi man tasharar saktaki alfahisha fi qawmin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal amrad allati lam takun fi aslafihim nelaade wi yimbe wadani zina duumi sakidi dum en der rendo mabbe e be nguri dum be sakidi dum en rendo mabbe e hatta haabe natti sudade hirsirde zina o sona sakito mabbe nyabbuli beetede ta'un li ala safari e nyabbuli di meedaaki laataade ha joni baabiraabe bennobe be e dum do woni jazaa'u ko yete ha joni zina ko sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne laad haali gon e kala le zina wadi wada e ren yimbe natti hirsirde suudaade dum hande hay goto hirsirta debbo jibini ciagal gorko mum wala gorko goddo jimindini e debbo janan wala debbo yetti reedo natti hirsirede wala yiraama e gorko janan ala balni ko dum wiyete pinal ko dum wiyete teddungal debbo oni dum wiyete ha joni sagataago ha joni gorko ni hankandi dum do woni rendoje meedan dum non Allah wedde meedan nyabbule ndesana yahama to hopitaluji aron ki seldude nyabbuli di gandanda hore ma wiyete di ho ala hore ala Allah ci sellata accani suko yurmaaki maw di do nyabbuli dum do woni sababu ko saktaade zina walizalika musabbu amra al-islam bi saddi jami' al-manafiz al-muaddiyati ilayhi du wadi l'islam fermi dendangal demude den wona sababu no zina heborto kanko l'islam o yamiri fa amara al-muslimina bi ghaddi absarihim wa yamiri julbe be yobe nyippu gite mabbe qulil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wiyan julbe gongde be yobe nyippu gite mabbe ndara les mabbe be mbasa ndarde burtude ha joni ko wana haaju mabbe rewbe kadi fal yaghdunna yobe haajuni be nyippu bi absarihim li anna an-nazra tasabun darande al-muharrama هي بدايه الطريق الى الزنا اي ندارنده حرمونده ندار دبو جنانو ها جوني ولا دبو جنان دار غوركو بن دار ميرا ها غاسا دو وني ادريسو دو وني ليترو اي كو دو وني نيلادو الله يمري رو به ها جوني بي ستري ها جوني بي تستري و تحجب
يرب بسورة بسورة هاجون والعفاف يبرنت حتى يسان المجتمع من رزيل للفواحش ها هاجون اللينجول ونكمنته ها بأبي الدندر إمراد وربك كل بنيد وبالمقابل أمر بالزواج كسبل الإسلام يملك ويته رزقل المبكر وحث عليه ورغب فيه ووعد بالأجر والمصوبة الإسلام يمري ويمبرس